maɓɓe haa dow. Naam. Mbiɗo neɗɗo yettiima Allah, yettiima neɗɗo ne ɓuri Annabi sallam. Naam. Neɗɗo sallam wiyaama dar ɗon. Naam. Aan ngummuɗaa ga? Naam. Mbiya wonde a yettiima Allah. Naam. Docteur. Eɗen ngara. Naam. Wonaa docteur tan mbino de. Naam. Fof mbi noon. Naam. Wo tooñe ɗo docteur, alaa ɗo kay wo tooñe. Ɓaade ko yewtere kay wo tooñe ɗo docteur, alaa. Naam. Alaa. Acca tan min haala. Naam. O Jal Jallo, mi haalda e makko, mi haalda e julɓe ko poti haalde e mum ko. Naam. Ko poti mi yanaade mo bannge ko mi yanno mo ɗum. Naam. So yiɗi o metti noon, so yiɗi no ko yiɗi fofat. Naam. Ɗum kam hakkunde amen, Jal Jallo o waawi ittude. Naam. Yalla gasi. Naam. Wonaa kanko tan gooto wino. Naam. Nelaaɗo sa sallam nde ari nde. Naam. Yettaaki? Naam. Wonaa onon mbi fa awha, naam, ila abdihi ma awha. Naam. So yettiima Allah kay waawi yonta ɗon. Allah kono haa nga ɓe kadi on natti waawde arab. Naam. Nde Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam woni gaa ga leydi gaa nde. Naam. No Allah wahyirtonoo mo ni, nde o yehi haa wetti ɗo, Qaaba Qawsayni ɗo mbiyeton ɗo. Naam. Ko ɗon o dari kadi o waye. Naam. Wahyu jam. Naam. Wayama leydi, nawama kadi haa toon kadi, ene huccindiraama kadi wahyu. Naam. Ɗon paami arab ko mbiɗon. Naam. Fa awha ila abdihi ma awha. Naam. So tawi wahyu mbiyeton o. Naam. E ɗon ko jettagol. Naam. Mbele wa awha rabbuka ila nahli. Naam. Yomraade wahima ñaaku. Naam. Naam. Wa awha rabbuka ila nahli. Naam. Wa awhayna ila ummi Musa. Naam. Mbari annabi Musa ko annabi? Naam. Wa awhayna ila Ibrahim. Naam. Wa Ismaila wa Ishaq, ɓee ɗo fof. Naam. No poytiri. Naam. Ɓe fof ne jettiɗo mo. Naam. Min ko hol jettiɗo mo? Aywa. Mbele Ibrahima kañum nde wiya kañum woni gonɗo toon asamaan jeeɗaɓiijo toon nde, to woni toon. Naam. Kañum jannginta sukaaɓe. Naam. Mo wi inni jaa'iluka linnaasi imaman. Naam. Mbele Ibrahima yettiima Allah? Naam. Mbele Adama alayhi salatu wa salamu. Naam. Kanko nde Allah tagi mo tan hawo gaynde. Naam. Mare o ari to Allah? Naam. Voilà. Kadi njiya ɗon. Naam. Mami haalan ɗo konngol, mbatton heen hakkillaaji, accon haalde haala ƴettooje ɗe ƴettoomi ɗe njiya ɗon. Naam. Ngoppe. Naam. Ngoppe. Naam. So Allah yiɗaano ƴettata ƴettooje ɗe tagata Adama e Hawwa. Naam. Kaa ɗon ɗo o nani? Naam. On ɓenni ɓenna. Naam. Njeede? Naam. On njeedat. Naam. Mo mi ƴettaaki yummum, mi ƴettaaki bamum, mi ƴettaaki ceerno ma wiyan haydara, sukku ɗemngal ma aan. Naam. Docteur Diallo. Naam. Mbiɗa noon. Naam. Min. Naam. Ko mi ceernaajo mbaɗa ƴetto, aan kay a ƴettiima. Naam. Te ko ɗum wonno, so mi ɓooriima tan a ɓooriima. Naam. Mami jaabi noon konngol. Naam. Seedanfaagal ma. Naam. E ko mbiɗami ko. Naam. Caggal nde kaalɗa haalaaji ma, mbi mbaɗa ƴetto. Naam. Ko mi ceerno mbaɗa ƴetto. Naam. Mi ƴettiima Saadu. Naam. To Kolda. Naam. Mi wi ɗum ko ɓi ɓottal ɓuttal. Naam. Mi naamndori Allah. Naam. A yehi to bamum Saadu ƴeewɗa ɓotte mum. A yii. Naam. Min kay ko anmi ko mbaɗa anndi, an woni mo annda. Aɗa anndi kadi ko Saadu wimi. Naam. Yana ñawta goonga. A annda ko Saadu wi kam. Naam. A annda ƴettimi, a annda ƴetti nenam, a annda ƴetti ceernam. Naam. So mi felliti jaabaade ɗum e hakkunde yimɓe kay. An kay haqqilantaagal ma ngal e ko mbiɗa a jogi expérience ko. Naam. Miijo kay wona meere. Naam. Miijo wona meere mbirumi ni. Naam. Hakkunde yimɓe fof, hakkunde aduna fof. Naam. Miijo wona meere. Naam. Aɗa jogi haqqille mbiɗa. Naam. Téléphone am noddu. Naam. No nganndirɗaa mi ƴettiima, keɗorɗaa bannda woni. Naam. Noddam mbiya kam aan kam oɗo mo mbiɗa ni. Holko waɗi walla ko nanndi heen? Naam. Mbasiyoɗaa mi heen? Naam. Mbiya kam min ko mi bannde walla ko mi nanngam nanngam ko mi dennde. Mbaɗa yiɗen ma nanngam nanngam, ɗiɗo ko ay kala. Naam. Kono wiɗa aɗa jalkitiram ɗum. Naam. Sa annda bamum sa ɗo guukaɗo anani. Naam. Ni foti. So ngannda. Naam. Ngoppe ko kalami ko wiɗo ɗon kiñi, so on kiñi on dañata ko Allah bonni. Naam. Jeete. Naam. Hannde ko mawluudu so wonaa ɗum en njañnata. Naam. Ya Kolda to mbiɗa to, ya namɗa bammakko. Naam. Ya namɗo wuro maɓɓe wiyete ko Saare Yoɓa. Ƴeewa bammakko so wonaa guukaɗo. Naam. Ya. Ko peldanta ko woni? Naam. Walla. Naam. Wonno ko e lewru mawluudu. Naam. En njiɗa juutnaade ka. Naam. Jeete. On nani? Naam. Min mi yahan toon. Naam. Mi yaha toon, toon mi yaha toon. Naam. On noon, waajir gootel noddimi ɗo. Naam. Wi kañum ko ɗo e Kayhayɗi jeya. Jeya. Naam. Ene waɗi heen yettoore, ko anglais wi ko ɗo e jeya. Wi ko ɗo e Kayhayɗi jeya. Naam. Min woltere leeɗe. Naam. Ronki anndude wonde, ronki haalde. Naam. Wela, minen kam oɗon ka ceerno men, ɓe mi heyi. Naam. Arit. Naam. Wassalam. Naam. Gasi. Naam. Ko heddi ko kadi onon heɗotooɓe ɓe. Naam. Aan docteur Diallo. Naam. Ƴeew, mbaɗa hokkuma kam numéro am jooni, mi yawnu. Naam. Wutam ara ɗo ay janngo. Naam. Mbaɗa hokkuma numéro am spécial, ne jiɗɗa fof noddam. Naam. Ene jiɗɗa fof noddam. Naam. Walla ne jiɗɗa fof waɗa vocal. Naam. Kala nde nodɗam kadi mi jaaboto. Naam. So tawi aɗa anndi an ko boni walla ko weñi walla ko ani. Naam. Haalnam. Naam. Woto yenniram ɗum. Naam. Mi ƴettima Kolda naajo. Naam. Aɗa anndi ko wi kam? Naam. An ka nunɗani? Naam. Mi annda ko neɗɗo wi kam tan, aɗa winnirami ɗum. Naam. Ko mi ceerno. Naam. Mbaɗa ƴetto. Naam. Mbaɗa seeɗa ɓe fof, a yiyama alaa ɓiɗɗo. Naam. Ma waɗi bonde. Naam. Ko kalmi e Bamum Sar, way ceerno mo alaa ɗum. Naam. A yedda. Walla dañ chance. Ka denɗam. Kadi hannde ko mawlude. Yanam do ceerno Mam mbiɗa ceerno Ousmane. Jom. Naam. Walla. Min mi hanga kadi, mbaɗa jogii haqqillaaji no jogorɗon ni. Ne, onon nehiiɓe yo, nehaaɓe yo, nehaaɓe to, nehaaɓe laakara yo. Min ha, name neediiji moɗon paye ladde. Naam. Min no Allah waɗiri no ko ni waɗiri. Naam. On ngittata. Naam. Ɓuri on ittata. Naam. Allah tan ittata. Naam. O nani? Naam. Mo mi ƴettaaki baamu yo yed. Naam. Mi rokkiraani on kadi, onon heddiiɓe humam bindeeji ɗi. Naam. Oɗon noddam tan, ɗon kaalnami, oɗon walla oɗon namdon pucci faccaaji, ɗum alaa heen de. Naam. Alaa. Naam. Jogiiɗo affaire diine. Naam. Kaalmi ko affaire diine, ko weñi ma walla ko ani ma. Naam. Numéro jam nani. Naam. Ko a faamaani e jeewte ɗe kaalmi ɗe. Naam. Numéro am nani. Naam. Aan docteur Diallo, numéro am nani. Naam. So a yii heen ko ani walla ko weñi, Naam. ko min yamiri noddam. Naam. Kaalnami. Naam. Numéro am ko 46. Naam. WhatsApp e appel fof foti. Naam. 46 85. Naam. 49 80. Naam. 46 85 49 80. Naam. 47, monsieur Diallo. Naam. 47 13. Naam. 86. Naam. 04. Naam. A nani? Naam. Min, so tawi a neldam wurtilam, Naam. noddam. Mi haalan ma ɗum mbatta. Naam. So a neldaani? Naam. Aha. Naam. Baasi alaa. Naam. Hakkunde men. Naam. Min e maɗa. Naam. Wassalam, kadi. Naam. Naam. Ko heddi ko, ko eɗen kaalda e jeewte. Naam. E almudaagal. Naam. Kono wonaa yenondirde won geɗe walla haaltude won geɗe, so mi ƴettiima neɗɗo annda ko wi kam. Naam. A wiya aɗa feldami ɗum. Naam. Ko wi kam ko, so wiyano mo noon, aan a ɓurtinat bammakko. Naam. Walla? Naam. Sabu aan won muuji tati ɗe kaalɗa mbiɗa yo neɗɗo haal. Naam. E tubto ma. Naam. Neɗɗo haali ko firtata mbiɗa ɗum tan ko ɗo ni. Naam. Naam. A nani? Mo mbiɗa ɗo ni. Ɗum, ɗum ko jam, ɗum ko duwaw, aɗa yiɗi. Goɗɗo kadi mbiɗa ko are ma ne haala safaara mbiɗa yo ɗo ni ɗum ladde. Naam. Holko peldanta mi ƴettoɗe? Naam. Min ko ceernol tip-top. Naam. Reen hoore ma. Naam. Reen hoore ma. Naam. Reen hoore ma. Reen hoore ma no moƴƴi. Naam. Nenɗiraagu men. Naam. E almudaagal men. Naam. Pijjen yala en jewtiden. Mbaɗa ɗaccir ma noon sabu ceerno Ousmane Ly. Naam. Ko mbiɗa o hay so hannde yaa toon. Naam. Miijitii yaa toon. Naam. So tawi aɗa nedda wutteeji ɗi mbimi ɗi. Naam. Ya tottu ɓiyi ko nan ɗon wiyama Tidiane Ly. Naam. Tidiane Daha. Naam. Walla cappatan kanko ceerno Ousmane mo wetinam. Naam. Tawi ɗi jam. Naam. Ya tottu e wutteeji ɗi. Naam. Kadi namɗa ceerno Ousmane hakkundam e muɗum. Naam. Ko min gollondiri e ko min mbaddi. Naam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Naam. Hurtaaki ni, mi hurtaako ɗum. Naam. Haa ɗo. Alpha Sow mo mbiɗa o, Naam. Kanel naajo o, Naam. ko noon. Naam. Sakkere e makko. Naam. Ko nde mbaɗmi ɗo heen cassette. Naam. Mbaɗa jaabo yimɓe, yennoɓe Cheikh Tidiane, kanko ceerno Alpha Sow, o noddimi ɗo komo Congo Brazzaville. Naam. O wi kam omo anni yaade Espagne. Naam. E leeso mo joginoo toon korɗo Allah fiinde muɗum. Naam. Kanko ceerno Alpha o sankiima. Naam. Minen nden darsu. Naam. Ko kaalamami ko ko noon. Naam. Woto jumpam. Naam. Woto yaɓɓum. Naam. Diallo. Naam. Woto yawim. Naam. Mi nani goɗɗo ene wiya. Naam. Mbaɗa ene rentina on, onon yimɓe ɓe hakkunde Diallo e hakkunde docteur Diallo e Amadou Tidiane. Naam. Hay gooto woto naat ɗon ko ɓe dendiraaɓe. Naam. Mi nani ɗum neɗɗo wiyano. Naam. Ko Diallo wi kam ko. Naam. Ko Saadu wi kam ko. Naam. So tawi ko gendarme o wi noon toon hela ɗo e ba makko. Naam. Mi haalan ko heddi ko. Naam. Ceerno a ƴetta ko mbi mar ceerno a jibinta, walla mbi mbiɗa sa yiyani ceerno mo jibinani, walla mala ko ba makko jogi ko. Naam. Waɗi bonde. Naam. Diallo annda kam. Naam. Ko an woni mo annda kam, a nani? A annda kam. Min komi haal pulaar 100%. Naam. Komi fuutanke kadi, komi Daande Maayo 100%. Naam. Goo e goo. Naam. Mi accirta caggal hak foti ceeb Dijal. Naam. Wonaa noon? Naam. Ɗo teeno toon ɗo. Naam. Ɗon ɗo teeno toon ɗo ko ɗon mi ñokkindino. Naam. Aɗa waawi wiide a teddina Ceerno Ousmane Ly. Naam. Tawa anndaa kam walla a anndaa kam. Naam. Ko njahanmi. Naam. Aɗa teddina Ceerno Alpha Sow. Naam. Taw min aɗa waɗa mi les. Naam. Ɓeen mbiyata kam ko mbiyata kam ko. Naam. Mbatta kam kadi ko mbatta kam ko. Naam. Ko mi ceerno tip top. Naam. Aɗa yitta. Naam. Ane toon ngonɗa ceerno? Naam. Aan mande yimɓe nganndu ma. Naam. Denɗam. Naam. Mi han ɗo ɓeeɗo ko sérieux, ɓeeɗo ko ɓe nganndaa hadaraaji, hadaraaji. Ɓofta hadaraaji paare ladde. Naam. Minen min kaaldanta, min khaadibi nas ala qadri uqulihim. Naam. Yimɓe nganndi ko sharia. Naam. Njaara ko sharia. Naam. Njaara ko Qur'an Karim, njaara ko hadis, ko ɗo tan min kaalata. Naam. Kadi ko fof ko meere. Naam. Kala biiɗo golle neɗɗo wana ɗum yo sekki. Naam. Allah haalata. Naam. Ko wonata. Naam. Wona goonga. Naam. Allah haali waɗi kiirol. Naam. Kala ɗo haali golle moƴƴe. Naam. Ɗo haali huunde, ɗo sifi aljanna, o waɗi heen ko golle moƴƴe, heɓa toon ko aljanna. Naam. Haa maayo ɗum njettata ɗum. Naam. Inna alladhina amanu wa amilu salihati. Naam. Ulaika hum khairul bariyati. Naam. Jazaa'uhum inda rabbihim jannatu adnin tajri, ɗon golle nanda aljanna. Mbiya on ɗum nanta on. Naam. Golle mon nanata on, onon de. Naam. Kono heddiiɓe kay juulɗo fof kay golle mum nanɗum aljanna. Naam. Kay min tawi. Naam. E ngal ɗo banngal. Naam. En njetti Allah noon, alhamdulillahi rabbil alamin, nde Allah hawri en e oɗo ñalawma tedduɗo. Naam. Mo Allah teddini gila hay gooto anndaa. Naam. No Allah teddiniri winndere nde ndi oɗo ñalawma. Naam. Denndaangal ko Allah tagnoo ene weltori e oɗo ñalawma o mo ngonɗen haalaaka kay jamma o. Naam. Alaa ko haali ko heddi ko. Naam. Illa noon. Naam. Kuɗaaɗo. Naam. Walla kaɗaaɗo. Naam. Walla jeyaaɗo e Iblis. Naam. Woni mo weltaako han tan. Naam. Ko mo Iblisa so fee hunuko mum. Naam. Naam. Oɗo ñalawma hannde, oɗo ñalawma hannde, alhamdulillahi rabbil alamin. Naam. Alaa mo weltantaako jibineede Annabi sallam. Naam. Saka ene wiya Annabi sallam mawnintaake. So wonaa kuddi Allah woni e muɗum. Naam. So neɗɗo weltanaaki, naam, Annabi sallam weltaaki ko Allah weltori. Naam. E ko Allah weltiniri juulɓe, holko weltorto? Naam. Weltorto ko maayde Annabi sallam. Naam. E yo bamma maay. Naam. Naam. Aan beltortooɗo maayde Annabi sallam, haala aan. Naam. Yo bamma maay. Naam. So Annabi sallam maayi nden aɗa ɗum. Naam. Bamma ne jibine. Naam. Walla aɗa men, aɗa manta. Naam. Nden e ko ɗum waɗande. Naam. Annabi sallam hoyfintaake. Naam. Alaa caakaan. Naam. Alaa. Naam. Weltanaade Annabi sallam, so tawii on mbeltanaaki Annabi sallam e oɗo jamma, alaa ko mbeltorɗon waawde waɗde. Naam. E oɗo jamma haa mbeltoɗon Annabi sallam, ko namata jom. Naam. Zikru kay ñande fof ɗo mbaɗan. Naam. Mbaɗa ya Annabi sallam ko gootol jibinaa walla ko laabi 10. Naam. So Allah hokkiima oɗo martaba e oɗo maqaama. Naam. E ngal ɗo ɓural e oɗo jamma tedduɗo, yimɓe fof denndaangal kala ko o tagno. Naam. Min aw gila ko adii baaba Adama haa ɗo yettii ɗo fof weltoriima peeñgol makko. Naam. Kanko Annabi sallallahu alaihi wasallam. Naam. Yimɓe njooɗiima alaa ko mbaawi wiide mo, alaa ko mbaawi so wonaa mantude mo. Naam. Kanko o salaaki manteede. Naam. O salaaki. Naam. Omo mante. Naam. O rokka. Naam. O mante. Naam. O yaafo. Naam. O mante. Naam. O ɓeyda. Naam. Holko mbaawɗen jooɗoraade hannde eɗen njoɓira Annabi sallallahu alaihi wasallam? Naam. So wonaa mantude mo hannde. Naam. Sahaabaaɓe so mbaɗaani. Naam. Mbele sahaabaaɓe kay so njiino mo en manta mo? Naam. Sahaabaaɓe so njiyaano mo. Naam. Mbaɗa ko mbatten ni. Wallahi. Enen so yiɗen manta mo tan ken njiyaani mo. Naam. Eɗen maaya e alaali meɗen e makko tan en njiyaani mo. Naam. So ɗon mbelto, mbelton, so mbeltaaki jooɗde. Naam. Radio nana yiya tan, mawludu nabi haram. Naam. Har mo ɓen mbi haram. Har mo ɓen mbimi. Har min ɗo mawludu ɓen mbi ko haram. Naam. Har minooɓe mawluda ɓe ko ɓen mbimi haram, ko har mo ɓen. Naam. Hawrinooɓe mawluda ɓe ko ɓen mbimi ko har mo ɓe. Naam. No ɓe ngoniri fof, e to ɓe ngoni fof, Naam. e to ɓe ngummi, e to ɓe payi fof, Naam. Mawluda harmata. Naam. Mawninde Annabi sallam harmata. Naam. Mantude Annabi sallam harmata. Naam. Hayya ala salati, hayya ala falah harmata. Naam. Wa rafa'na laka dhikraka harmata. Naam. Innaka la ajran ghayru mamnun harmata. Naam. Innaka la ala khuluqin azimin harmata. Ko soɗa ko an karmuɗo karmini ko. Naam. Mantude Annabi sallam. Naam. Wa ya akramal khalqi ala rabbihi. Naam. Busari ko mi teyi wi ni. Naam. Kanko ɓuri teddude e winndere he. Naam. Kanko ɓuri kadi fof winndere nde fof no fotiri. Naam. Hoore e hoore, kanko ɓuri teddude. Naam. Alaa fof kadi baawɗo danndude neɗɗo yawmal qiyamati janngo. Naam. So wonaa kanko walla rewɓe e makko. Naam. So tawii oɗon njedda gullitagol, onon faasiqiiji, biyo Nelaaɗo sallam wullitortaake. Naam. Faabortaake. Naam. Onon de société uji garooji ɗi, ɗi toujours mon dambala ko ɗo ngolli ɗo. Naam. Maayde bonde. Naam. Ha? Naam. Oɗon mbaawi wallitaade société ji américain ji walla ko nanndi heen, Panama en walla ko nanndi heen. Naam. Oɗon njaha, oɗon njaha toon ko jiggo, ko Ceerno Jiggo wiinoo ko. Naam. Sinno ko tuuse maaro walla gawri wonno, walla nembam wonno, on ɗaccataa almaami yaha. Naam. Tuma nde neɗɗo goɗɗo naamndii mo. Naam. Wi Ceerno, anndi almaami amen o ne daɓɓe, darɗe ene juuta no feewi, minen kam emin na, o wi, mbaɗ ɗum wona rangol maaro. Naam. Naam. O wi, mbaɗ ɗum wona dangol maaro ko e nebam. Naam. Sinno ko dangol maaro e nebam de. Naam. Ha? Onon, oɗon ngulli, oɗon mbaawi wullitaade gayno heefereɓe waɗɓe e nokkuuji goɗɗi. Naam. Ɗo tan jooni ɗo nganduɗen tan, so wiyaama tan joom kaalis tan ari ɗo. Naam. Yimɓe fof mbaɗa few. Naam. Mbadda toon ada. Naam. Taw ko weeɓi ko juutɓe ɓe de. Naam. Ɓe mbadda toon ada. Naam. Ha, mbiyen Nelaaɗo sallam wullitaaki. Naam. Walla faabortaaki. Naam. Ala njeede. Naam. Ƴeewe mintaaji mooɗon. Naam. Jeeɗiɗi. A noon kam waɗi jeeɗiɗi tan taw ene heddi hakke 20. Naam. Mbatte hakkillaaji e oɗo jamma. Naam. Mbatte hakkillaaji gila e ñalawma he. Naam. Alaa ko haali jamma o. Naam. Haa ñalawma janngo. Naam. Kala nanɗon mawluud ene waɗa mbeltorɗe. Naam. Feeñde Annabi sallallahu alaihi wasallam. Naam. Nde o feeñata ni ko mbiɗen ko tan. Naam. Peeñgol makko ngol nde Allah welti. Naam. Haa ɗon waawi yahde ene anndi kanko jogori heedde hakkunde muɗum e tagoore nde. Naam. Addi. Naam. Nde addi mo nde. Naam. Waɗi ko maande. Naam. Jeyli puɗɗi, jeyli kuɓɓunooɗi 1000 hitaande. Naam. Ñifi ɗin taw. Naam. Wona omo haɓaade, wona maade silam alaa. Ko peeñgol makko ngol tan ɗi e jeyli ñifi taw. Naam. Caalli. Naam. Ko ɓeeɓi. Naam. Ene dogna ko hay gooto anndaa. Naam. Peeñgol makko ngol tan, naam, Allah ñifi ɗin. Naam. Aduna o yeynori fof. Naam. Ñalawma goo, jamma gooto. Naam. Fof ko peeñgol makko ngol. Naam. Mbele nde o maayata nde, holko Allah waɗi? Naam. So wonaa neɗɗo ɗimɗi jammaji, so a nokki longere ma tan ko feɗendu ma ngatta. So wonaa kaangaaɗo walla ɗaayɗo walla dabaraaɗo walla mo Allah jogori bonnude. Naam. Holko neɗɗo haalanta jankagol Annabi sallallahu alaihi wasallam e ndiw ɗo lewru? Lewru mo. Naam. Aɗa woppa gila o jibinaa, e ko Allah waɗi ko fof, e ko Allah waɗi winndere fof. Naam. So wonaa bonneedaagal walla faasigaagu walla naafigaagu. Naam. Keefeero ko kañum jibini faasige, faasige jibini naafige. Naam. Naafige kadi jippi kadi, jipti, rutti kadi woni mo baamu keefeero. Naam. Wala tusalli ala ahadin minhum mata abadan. Wala taqum ala qabrihi. Naam. Innahum kafaru billahi, naam, wa bi rasulihi wa matu wa hum fasiqun. Ɓay ko haali ko man, mi so wi neɗɗo keefeero walla gonɗo ene moƴƴi. Naam. Innahum kafaru billahi. Naam. Wona? Naam. Wa rasulihi. Naam. Wa matu wa hum. Naam. Fasiqun. Naam. Walla. Naam. Ƴeew ko mbatton ko, ƴeew ko kalton ko. Naam. Neɗɗo so wiya, mbiɗo Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam wi neɗɗo so juulɗo, so wi neɗɗo juulɗo keefeero. Naam. Wasata ɗo woni. Naam. Haa kay, neɗɗo ko haalta fenat, ɗum kay kaani ko ɗum juttat. Naam. Haa kay. Naam. So a añi Annabi sallallahu alaihi wasallam, naam, a añi manto Annabi sallallahu alaihi wasallam, naam, a añi oɗo jamma, naam, a añi oɗo ñalawma, naam, ko mbiyetɗa? Yi an ko Nelaaɗo sallam wonma saka aɗa añi mantooɓe ɗum. Naam. Ko Nelaaɗo sallam han ma saka aɗa aña mantooɓe ɗum. Naam. Holko Nelaaɗo sallam heen ma e moƴƴere saka aɗa mantooɓe ɗum. Naam. Holko Nelaaɗo sallam jogani ma aan so wonaa moƴƴere saka aɗa aña antooɓe ɗum? Naam. Ko saka aɗa aña mantooɓe ɗum? Naam. Afala taqiluna antum wa abaukum qatalakumullah. Naam. Wallahi so wonaa hannde, hannde ko mawlude belti en jiɗa. Jafuɗon. Naam. Nani? Naam. Mbatte hakkillaaji de moɗon almuɓe Cheikh Tidiane, naam, radiyallahu ta'ala anhu. Naam. Nannge e Fatiha moɗon e Salatul Fatiha moɗon. Naam. Nannge e binndi moɗon. Naam. Nannge e Qur'an Karim. Naam. Nannge e hadis. Naam. Kono njagge laawol Cheikh Ahmad Tidiane. Naam. Ganndal fof ngal njiɗɗon njannge, meccal fof ngal njiɗɗon njannge. Naam. Kono njagge laawol Cheikh Ahmad Tidiane. Naam. Alaa fof hannde juulɗo gonɗo e les aduna he, walla dental gonngal e les aduna he, walla kene, kono rewre Allah. Naam. Ko ɓuri hannde laawol Tijaniya. Naam. Ko juulata mo, ko juulata e annabaaɓe muɗum. Naam. Hannde. Naam. Alaa fof dental mbimi gonngal e aduna he. Naam. Ene juula e Annabi sallallahu alaihi wasallam ko foti no Tijani en ko ɓe juulata e muɗum. Naam. Walla. Naam. Ko Allah waɗi. Naam. Ko Allah ɓuri Annabi sallallahu alaihi wasallam ko. Naam. Hay gooto waawi ittude. Naam. Ko Allah ɓuri laawol Cheikh Ahmad Tidiane ko. Naam. Hay gooto waawi ittude. Naam. Wiide noon ene hiña. Naam. Ɗiɗo laabi. Naam. Holno woniri? Naam. Holno wonirta? Naam. Aan anndaa to ngummiɗaa. Naam. Aan hiñ taw to ngummiɗaa. Naam. Holno woniri? Naam. Holno woniri? Naam. An ya namdo? Naam. Ya namdo so bamma yoɓi tagi? Naam. Namdo yumma so tawi bamma yoɓi tagi? Naam. So na bonnedagal. Naam. Cheikh Tidiane ko to ummi. Naam. E lawol ngol, Nelaɗo sallam waɗani, waɗi ni, watti ni. Naam. An hade ma hindi kake jana hi hoore ma taw? Naam. Walla? Naam. So Nelaɗo sallam yindere ne Cheikh Tidiane yo. Naam. Cheikh Tidiane yindere ne wa e Nelaɗo sallam yo. Naam. So Nelaɗo sallam yindere e gundu. Naam. Gundu yel gundu. Naam. Gundu. Ko lawɓe ñamata ko. Naam. Haalda e muɗum. Allah, naam, ko Allah hokki ɗum ɓural ngal. Naam. Wona ɓural gundu o de. Naam. Ko ɓural Annabi sallam. An o hakkillaji muɗum ndi. Hay tubhina e ndewri muɗum. Naam. Allah hokkiri ɗum noon. Naam. Won so wiyama neɗɗo hono muɗum yiɗi ɗum, holko hawni hen, bandiraɓe? Naam. Wona martaba neɗɗo o, ko martaba Annabi sallallahu alaihi wasallam no wela fof waɗire. Naam. Martaba kadi Allah jogii bannge muɗum o. Naam. Ɗum ko bannge muɗum tan. Naam. No wela fof o golliri, no wela fof waɗde. Naam. Walla? Gacce bonnidde. Naam. Ko on mbaawa fewnidde. Naam. Ko moɗon ko so bonnitaama. Naam. So on bonnitaama, naam, on njata e buuɗiɗi. Naam. Kawise Allah waɗata ɗe. Naam. E dokke ɗe Allah waɗata ɗe. Naam. E mu'jizatuji ɗe Allah waɗata e, naam, tagore muɗum ɗe. Naam. Gacce. Naam. Goto e moɗon fof ko Allah hokki ɗum, ko ene hokki ɗum. Naam. Goɗɗo ko kadi ko Allah hokki ɗum, ko ene hokki ɗum. Naam. An holko mbiyata tan, an ko dokkeɗa ko tan, ko ɗum tan woodi. Naam. Ala, wona noon, wona, naam, noon. Naam. An joni, so tawi minen min ndewi Cheikhna Ahmad Tidiane radiyallahu ta'ala, e tindinaji muɗum moƴƴere. Naam. An aɗana ga, hay Égypte a meeɗani yiide. Naam. Aɗa hippe kon ɗo ndefton. Naam. Bukhari en, naam, Napari ngolu le, a toon anndaɓe. Naam. Aɗa ƴettoɗo ɗum ga Cheikh Tidiane. Naam. Aɗa ƴettoɗo ɗum ga Wali Abdou Fouti. Naam. Woto pawɗon ɗum. Naam. Ɗum ko neɗɗagal. Naam. Ɗum ko ndimagu. Naam. Ɗum gandal. Naam. Goto e moɗon fof yo janngu hadis muɗum tan. Naam. Wona Aliwel Demba Korka kuɗaɗo mo Allah huɗi o. Naam. Malkisaɗo kuɗaɗo yehi ha reeni Qur'ana Allah huɗi ɗum. Naam. Yehi ene yenna Annabi sallallahu alaihi wasallam, mbi sallam anda ko wirni. Naam. Naam. Ɗum aduna ko wirni. Naam. E kanŋe nande suudu ƴewtan o kefero kuɗaɗo o, naam, fasi kuɗaɗo mo Allah, naam, huɗi. Ɗum woni jangde mon. Naam. Ndeke o ƴettono Annabi sallam ko hawa daña oto. Naam. Hawa nawlira. Naam. Hawa maha galiyel makko. Wonɓe ƴettaki Annabi sallam nan jogui suuji. Naam. Wona docteur Diallo, ɓi bamma. An kay ka markisaɗo, aɗa Aliwel Demba Kor. Naam. Docteur Diallo nana wi ene jogui galleji jeeɗiɗi Touba. Naam. Kañum haali. Naam. Ene jogui tel, ene jogui tel, kono meeɗani ƴettade Annabi sallam. Naam. An fasi ko kuɗaɗo ñande Annabi sallam. Naam. Walla docteur Diallo kay ɓurma doole dara, ɓurma fayida. Naam. Ko tooñowo noon. Naam. Kono haaɗi koye amen. An yahata aɗa tooña Annabi sallam. Annabi sallam anda ko wirni. Naam. An fasi ko kuɗaɗo. Naam. Kono neɗɗagal ma yettin ma hay Annabi sallam. Naam. Kadi ko ɓuri hawde kadi aɗa jogui majlisu moɗon, jonde moɗon timmude. Naam. Goto e moɗon fof wiyata daɗi goɗɗo. Naam. Onon fof kadi mbiyaton tan ko tawhid. Naam. Kalɗa goɗɗo konngol, hay goto wiyanima subhanallah. Naam. Aɗa andi kay fasigagal huɗo ma. Naam. Sen ndewi ɗum. Naam. Ñalawma o gasat. Naam. Tolango en, on jarama, yo Allah hokku en wattu ni wuuri. Amin. Yo Allah yaafo en, yaaforo en sabu Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amin. Yo Allah yaafo en sabu gilli meɗen e Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amin. Naam. Yo Allah naannu en aljanna sabu gilli meɗen e Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amin. Yo Allah hurtir haajuji meɗen ɗi sabu gilli meɗen e Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amin. Yo Allah ittane goƴaji meɗen ɗi sabu gilli meɗen e Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amin. Yo Allah waɗa ɓesguji meɗen barke sabu, amin, gilli meɗen e Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yo Allah itan ɗe ɗo caɗele sabu gilli meɗen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yo artiren ɗanniɓe meɗen e jam, amin, sabu yidde meɗen e Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amin. Heddiɓe jooɗiɓe ga ɓe, joom dewgal hen e joom sagga kala e ma kala haaj bawɗo wonde. Naam. Yo yaaforo en, yo waɗiran en ɗum, yo humtira haajuji ɗi sabu gilli meɗen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amin. Wata ko o rokkiri en, wata ko o yeɗiri en hunde, naam, e aduna ko ene nafa, taw, naam, wona yidde men Annabi sallam. Amin. Kanko mbiɗo, "Qul in kuntum tuhibbuna Allaha, naam, fattabi'uni yuhbibkumullah." Fof ko yidde Annabi sallam. Kala ko dañɗen, ya taw dañɗen ko yidde Annabi sallam. Amin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Amin. Aha, mbiya docteur Diallo yo yaatu mandi hokka woni mo tan koye mbaɗa muylalla kadi on jal jallu ɓe joni. Assalamu alaikum. Caggal ɗe kettuɗen ceerno men Ahmad Tidiane Alpha Mamadou Siré, yewtere men diine, yewtere men Islam, kadi yewtere men ko fati e banggue mawlud. Ɗum noon en calmini dendagal hettiyankoɓe. Haza, assalamu alaikum wa rahmatullah.